alima nani keddo buri jeko dereji anani junjo boy so jangi nango way allahumma salli ala sayidina muhammad hande bi firtan ma mbaye jam sare mama mon mo jodo dimi nde kala la wadi kaaje mbarni ngabe wote gande dimadi on wattu ko laamu tuuba kobe oji kattido gorgol mum o wi bayi ka o wi bayi bono seddo dum windi do biro seli babi do keddo botanati ko no tabuji bayi non firtata ko gorgol o wi aka o wi abono dum woni bayi jam be moƴƴitini haala ka be mbi bayi jam kono ko bayi bono de di gaddi di cinci jaabi kanca homo mama fo do ngirno jaabi kanca dum woni sare yelo kusku sare yelo be cinci jaabi kanca wiya sare yelo ha joni do woni sare yelo be denni be daraki be naati hande do tawa wona do nokku do wiyete kaliñoro nan ayi be pecci be mbaɗi gure tati be cinci wuliyensa be gardini mama ma ɗi cincoye buuju baye to tawnomi debbo toroto mbo haɗani ɗawani bonnani jikki allah janggani allah wurtuɓe kattaɓe dogani dognaki sukkani e rewɓe saare toroto akaramayni ibnu akaramayni alima kulli fallin jeynaba kayinne kam nan ñande buuju baye jaaki ɗumnani kono walani ɗum to koye saare mama ma waɗɗo taylo nangue nangue caka felle jigaji noma demba mo nayi jiɗi nam demba mo ñeñɓe jiɗi demba mo hoddiɓe jiɗi demba barka ɗo min mbima tippade liɓe goñoje kaji tiɗɗe gonƴe yama yarne jimaɗi ɓuuro e demba saare e dombo ñande kaliñowre ñande mumina ma jiilel demba e fili jiilel demba e fili yama nam demba tawlo nawa nayyi japperi tono japperi jappe ɗo e ladde bañan tono bañan sappo ɓuɓɓa jaɓani gotal ɓuɓɓa gajjo ñali wali demba yeddetake e bata ladde kan aya sa wiyama kan ɗo e lamorko seydi baɓe wallahi anditama seydi kan a haɗata demba demba a dogata kiilel demba e fili kiilel demba e fili ya jorondi kay ala koyne kono allah ne tata seydi kan tan a joɗodima e mako ma guinoma haabima ma seydi ma ñeñoma mo neɗa ha mawne a jaɓɓuro ma laaɗa alamina bambisi diɗi mako kumbu kumbu bannano ɗum maji kedi bana muɗaɗi tan e serni dimaji e ñeñago ɗum aɗa waɗa to galle bamma ɗum andi mi wima to nangue ngue fiyama ɓoggi yaman hake darima e darde gawal yo micro o wocce sa woni 1 heure si haala baɗe tati ina tonaɗo damal galle bamma nan en goto abbata ko jelari so neɗɗo yelima galle bamma to ina sakke alqurana on e jangge toon made wona bayaka on e jangge toon luga o kadi ina jangge toon elmum istihara o ina jangge to galle bamma kan ina haani kay janggo to rewɓe ɓuuɓol ayni ina jalta bande e rewɓe ɓe ceede ɗum parkoto goto ha yetto alijanna wiyeteɗo woni ligguina babou ramaji ayi nan si woni mi woni o ko fenani jeddi guittata yaware demba ngare mi woni o ko fenani jeddi guittata yaware nan alhamdulillahi rabbil alamina allah ten naati kadi ñooro ɓerɗe ɓuuɓi eɗen cikki janggo ñande yowmal qiyamati ɗo woni natirde aljannaje so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi o wi keɗoma juus nan bakele jangaru mo wowi wadde ni tan waɗi ayi wallahi bisimilla ma mbiɗa andi kay so kertogal woppi ƴaroytoɓe rewetenoɓe ko kata yiiloto ciilel demba e fili ciilel demba e fili yano haɗa joɗodiɗo e mbaɗo ɓuuro mbaɗoji ladde watɗo tawi nangue nangue jaga felle jigaji ɗomo nan bamma yaata waɗɗaki so haalama ɗum helmon nallankoɓe ɓe ina gandi toroɓe ɓe ina gandi tuggande mo ɗoɗo joɗiɗen ha yetti taw ha yetti ɗoɗo ha yetti magama ataka ngo noddurde ngo dural keɗele ko saare mama ma allah itti ɗum ɗon ko watti wiyede kumalli allah itti ɗum ɗon ko saare mama ma ngo watti wiyede makama ibrahima chik mamad mamoudou ko mama ma o siki ngo dan beele heeɓe kal ñewate jappiri tono jappiri wuɗɗi ɗo e ladde bañal tono bañal albarka sukaɓe hen mon gamman o ayi on joɗotima e mako ngo yawaki o tan si o woni gembi o mbiyanmi demba mo nayi yiɗi jiilel demba e fili jiilel demba e fili yan o wiyete demba nene so wiyama demba nene yummiraɓe heɓe ɓe fof firti ka muyniɓe an wallahi hammadi ɓiyammaji jamde tati o jamde dam ñalla waala jangiri jeɗa kalɗo o wiɗo sukaɓe hen won nallankoɓe jargaɗo kanko weltima haala kulli haali an waɗu ɗo mbaɗoji ladde ousmane ka inne wi moussa ka inne wi kalidou mako mi weltima haala kulli haali siba ƴefti daw ha yetta
yettade dowlo haali gente mama am o wiɗo yagri jeɗa welsi waɗi ujunere mbuɗuɗo o wi minne miɗo welsi o miɗo waɗa hen tembere ujunere 1000 ujiye ndeloba jus albarka bambaɗo ba a haɗata ɗawata bonneɗa jeggi Allah janggaji Allah ɓuɗuɗo kaddana bambaɗo tawdaɗo jiɗa hanki tawande arani nan wiyama ni noon gawde cigalel so wona goto fof ne tekkino banggue mum hewɓe ganditi ba jabbere tono jabbere ko woni a jokkuɗo malaɗo ga woni énergie ala ala ɗi bisimilla ha heewi mi wona ñeño gasa nan wallahi miɗo jooɗodiɗo e kiɗo bawɗo gilli kiɗo si kaliɗo hammada ali haala kandiɗo hoore muɗum e kaɗade Allah kiɗo mo juuldanitamo e kiɗo am kiɗo ñenɓe ɓe kiɗo moodi baji kiɗo Dia Abdoulaye Siley Baye o min mbiyata daɓɓe fewan rondago kuɓel to hotel baban tubaji mum ɗo woni bakele dangaɗo ɗo ga woni ba demba dangaɗo joguiɗo e konngol o wiyete si kaliɗo hammadi miɗo jungan nanoɗo bandiraɗo debbo gona bande debbo ɗo wiyete yagri jeeɗa mara ha ɓuuseɗe allahumma salli ala seydina Mouhamadou miɗo dara ɗo laalade jiide hen Mouhamadou koɓe laɓɓudami ala alqur'ana ko hay somi wawa an billa si yewti laaɓi so pulaɓe ana hani yewte nene weeli Allah weeli mi ayeje ha paami mi yewtina ko way henno Jibrilu Lasin Baydi Hammadi Makam alime bi alime o salifaji dan ali baraka jere men ceni le jayna men nay kalda jallo usman haruna doktor wasu jati kidan ni yaji bajirabe re bul jonne jodan bari kajja amad سوكن جنسالي جل حقي هارون سمو ايسر على سن سمو فاتمة تي جلب ستي جلب سكالي جامت جيساو جيوال سارمان نبنجرابي خوبيل سينو الله البارك ay sumi ma do 96 gol waso may salin so alsan ma am yewel kene mi do gor ko ko mi jital so sama Muhammad kene tina ja amado alasan kalti ene ni sila ba ja hamadu ya e ja ya bayil yalla ibra daud jali mahmud wada desa o jeewel sal jallo usmana aruna kalti ngajo wetira do sey makko gido makko e do inde ba samba dem so amadou abdul jallo usmana amad jallo abdullah hani jay amadou bala wada desa o jeewel taman no bandiraɓe ko beltino fullo albaraka jallo iframa abo kalten wismino jonde joɗande mawñiraɓe jallo abinata moodi e jallo aysata moodi ba aminata samba e jallo aysata jallo saydou maabo e jallo idi maabo jallo abou maabo gonno to ande leydi gabo ja abdoullahi siley bayi e ba ousmane dem
Diallo Idi Modi Ba Abdoulaye Jibril Si Abou Amadou Diallo Amadou Alassam Diallo Ibrahim Diallo Amadou Abou Mbaye Amadou Mamdel waɗa desa wiya ko durgal maɓɓe ɓe beltoto belti alay sa en kalde Diallo Ousmane Haroun wi haji ɗum woni kiiraɓe endaɓe ɓurtamatna kalay sa Sambo Fadi Djibi Diallo Aminata Haroun Diallo Aminata Amadou Diallo Diary Adama e miira dennaɗe ɓurtamatna kalay sa Diallo Ibra Adama desa uge weltare dogani ñallo ɓe wani ñaalo koɓe tawano ko tawena fof ndi wumta haaji somi artino Diallo Haroun jomɗoyde tan mi soyiɗo e Samba aweti Diawa yeru mum haɗa dawani bonnadi kala janggani wuttuɓe kadda kay Diawa Amadou Mum Diawa Harouna Tilel e Diawa Paate Tilel de Abdoulaye Haji wuttuɓe kadda Diallo Ousmane Haroun Diallo Mbare Saydou e Diallo Amadou Saydou Diallo Kardiatou Saydou Diallo Diary Saydou Diallo Hawa Bourade e Diallo Salamata Bourade ñamate sawge weltare men no bandiraɓe weltima Diallo Ibrahima Abo kaltini mi salminima mi teƴi radio ne joɗande Diallo Aminata Déme e Ba Hawa Amadou Ba Kadji Dodo e Diallo Koumbaydi Ba Hawa Mika e Ba Aïssata Mika sukaɓe agaɓe baaji Ba Abdoulaye Jibril Ba Abou Sor e Ba Abdoul Mamoud Gadio Mamoudou Ido Si Abou Mamoud e Diallo Moussa Tidiane Ba Idi Oumar e ko feƴƴo banen lengoje waɗate sawgueje dow inde maɓɓe o ngel sonoyde koye joom sottoyde koye mbaɗi ɓoyde yiɗe koye jikku abadan ala ko ha balle tan woodi jiiɗa koye ndunu barke minen ñalade soode Diallo Ousmane Harouna kalten mi salminima Ba Jakariya Demba Diallo Ba Keccel Demba Ba Samba Kani e Ba Demba Mamadou Amin Ba Guere Dangar Si Kalidou Mar e Ba Yero Dangar Ba Demba Dangar e Ba Yagiri Gueɗa waɗa de sawgue weltare mon no bandiraɓe weltima Diallo Saydou Ali rudu galal tan gay kollan gorko jengello kan o bonnani pulago albarka kañande capital ni tan anani morceau du jazz albarka so jomiraɗo subhanahu wa taala nawtima ɗumale hay to mbiɗa salmina rewɓe fulɓe ɓe e wonɓe fulɓe ɓe ko rewɓe fulɓe ɓe yaawi boyi wojjinade giti mumen mbiɗa sowra liɗɗi ɗi noon mayɓe soriɓe leydi an mbiɗa salminaɓe jatan mi yayi kalima boubacarma mbiɗa jogui coftal noon e man mbiɗa jogui coftal ɓe joɗotimi ɗon ɓe miñamen minen ɗum goto nan mbiɗa jogui coftale Abdoulaye Siley Baye Dia
fuumen alime ɓi alime ja Abdoulaye Siley Bayti tinno ko heewi haalaama sabu muñal ma e neɗɗakal ma e nden kama ɓora ana e rende almuɓe rimɓe ko tagraɗa ko a woni ɗum a yeɗama a yiɗanama a yiɗi ɗum woni tan mamon haala ka haala jam ɗi fof comaji mbiɗo yeccitimi kaala sukaɓe e mon haalan goto janngoɓe ɓora ana toujours en kalda e Dia Amadou Alassane kan ha jangoyde inde sehilaɓe on ba Demba Dangal e mbiɗo yiyaɗo sukaɓe Ba Yero Dangal kanani kan tani e Ba dewaɗe Jere bam Dangal kan si kaalido maɓe e min naatu Diallo Ibrahima Dia Abdoulaye Alassane Dia Idi Siley ya mide saw gewen taman no bandiraɓe ko belti bagele dangal ay miɗo yiyaɓe mbiyanmi woɗeɓe ɓuuri laftuɓe tiiɗe janngoɓe ɓorano janngo ñande Rabbourahmani o werti leydi ndi yimɓeɓe ndenti jinneji ɗi ndenti maleykaji cili nan somi haali kaɗo haala ɗuma o faami ko jinmi wiide ko jofotomi ko e maleyka keetan ɗene tamol aljanna biyetegal rahmani ngal heedi toon ko biyeteɗo nam on coktirɗe mbaɗa e jungngo mum so neɗɗo ne naata ne haani tawi ɗon to albarka kan toroɗo ko ƴakkani awdi mum mi hikka min coñani kan aya hokki kam kaalis ha heewi joggu noon wona ñande sooda jadi keɓgol karamallah wajama kan wadɗo taylo nangue jaga feno jigaji noon ɗo cewno babol wona aga amana wawi fewal wona ama tan ina galle famma to kalde Diallo Ousmane Harouna jewtere mi salminima mami haal ɗum to melga e sabol kon e Ba Abdoul Sam kusiya ɗum ɓenni winoji bandiraɓe rew so Aissata Mamadou so Aissata Amassi waɗa desa o ƴeewe weltare mo nabandiraɓe ko belteji kalda Diallo Demba Mamadou Guiteɗo Demba neen sa hotino waɗi dane jeeƴo jaama Mariama o wi jaha kadi ɗum wiyetego jahat wiyetego boye hono makko de woni weltare man bandiraɓe ko beltima aɗum jiiɗa koye ñalade tan ayi ko jaade kala ina lande 2005 juuɗe ko ɓuuri ñande meɗen mutaleydi aynaɓe nayyi ɗon tawi sukaɓe ɓurɓeɓe karataɓe Ba Dambara Bati Diallo e Ba Samba Bara e Ba Ousmane kan Moussa Kayi docteur wasɓe jaadi ɓeɗen ni bawlani yesso kan Diallo weltina gonko pullo kano o bonnani pulamu jewte e dow inde Diallo Demba Mamadou bari Samba Demba Samba Gumba Samba Togara Mohamed o yiɗitani rugi gooje o yiɗitanira
ramata gooje e baadiiji tan maariyata nayi waɗa ɓeydi ngengela bana wonde canum walla bandiraɓe goo beltiɗo kan jallo bonnani jongo bonnani ono bonnani rendo tawana to tawena bodde kalde jallo ibrahima abou mi salminima o wi sarde lan jeeɓen 5 ɓurɗende meɗen ko tale jaynaɓe nayi o wi ene woodi weltinirteɓe o wi sukaɓe agaɓe nayi fal tan mamadou babou moussa tidiane babou sor Jallo Tidiane Mamadou e Ba Tidiane Mamadou Ba Idi Oumar Jallo Mamadou Alassane e si Abou Amadou wisi yaɗum ɓe ɗino wodi mawniraɓe Ba Ousmane Dem Ba Idi Oumar Jallo Idi Modou Jallo Moussa Tidiane